Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbadi irabe darobe sudu DBS on jabbama ha wakkati rehetande ngam sakangon kubaruji e demgal fulfulde yelam on fu modon do sutindi do mbadi do jam hande apnde no gas e tati lewru setto hitande ujune didi e sappo e jetati kubarol meden aranoden jahan en dara hako wiete wato APV do majum wato hako larani flech wato dum kuje wato de kautal hako larani yakeji ledde der lesdi Cameroon dum mandum hetama daga hitande ujune didi e sappo ha waddugo jetta kadi noy soggorde majum dadan mabbe goldo derewol dede ko wiete dum do dum jonde tilimde wadama ha ko larani yakeji soggorde dede ko wiete ha hande ko larani ledde gungumeje de der lesdi Cameroon kadi hawtade be ko wiete FAO kadi dum majum hawtade andama be Nations Unies e ko nande mabbe be fu mabbe be ngadi wato hande jonde ne don ngam larugo hande yakeji teddungal wato hande lesde ledde hande lesdi Cameroon aran majum kuje tati hosama ha hande dede be tigorde wato en biya jami'a wato chang kadi do majum be hosi tigorde wato ko watta miliyar capande joyi ha nokure ndero do ha ko wiete ko tammi huwego kadi do majum do kuje tati aran majum wato be ngadan dabareji hande noy dabbobe dabbirta yakeji wato ledde wato kimmidinide e non didabon majum bo huwobe noy yakeji kuude mabbe tammi wonirgo e tatabum majum bo e noy on be aynirta wato nokkuje kadi ngam majum hadoni hade de ko larani dum majum wato Edmond Bilo odo wolwinen hade de ko larani yakeji din don hawtade be Martin Jaba be fu mabbe be wolwude de hande ko larani yakeji wato kuude den don wigo mabbe do e don majum dum tammi hokkugo kuje e tinayere ha ko larani ko tammi warugo e goddum fere ko wonani yakeji bote ledde der lesdi Cameroon ha fayne do tokkitini derewol meden en andi do majum ha ko larani wato asaweje gadanode don majum hawtade be wato jagorgal kalfinangal yakeji fina tawa der lesdi Cameroon Narcisse Moele o kombi bana no wirete on man o yaldiro der berniol bertuwa hawtade be dudbe tawabe hatton majum ngam wangingo hande dede kuje de fina tawa meden e jogitade ndaren ma ummatore ummi daga jiha lesdi woyla Cameroon e jihaji fere bana no wirete be jaldiri be fu mabbe der berniol bertuwa do majum do umrore Narcisse Moele kombi kanko woni wato ha jagorgal wato kalfinangal hande ko larani yakeji fina tawa der lesdi Cameroon kadi do majum be wigo mako umrore nde do nde wadama ngam wadugo hande lisafiji ha ko larani kuje de marden wato teddude tilimde de der lesdi meden kadi hokkoje teddungal der lesdi Cameroon e jogitite de bo hande de fina tawa ngam majum tata accade majja dum majum wadi kawtal ngal don wadi ngam dellitinki irida konandi be dum do kadi jawro en lamlambe e non gomnati lesdi Cameroon be fu mabbe be ngadi juude ha do kuje den don kadi do e don majum Narcisse Moele o joniti be jogago ko fini tawi e non bo be darji dingo yakeji meden ngam hebugo hobbe daga jiha yasi lesdi jelika be tammi wato wargo ngam yillago en hawtade be teddingo lesdi meden lesdi ndin don andandi be yakeji fuje fina tawa afayne do tokkiti dereji meden do majum ha ko larani yakeji wato hande en biya lisafiji jonde hitande ujune didi e sappo e jeedidi do majum ngawdere didi wadi wato jonde mudum ha falde mabbe ngam larugo noy hande yakeji soggorle kuude mabbe pamen on falde bariki ngawdere didaba wadi jonde mudum tilimde nde lartugo yakeji kuude mabbe ha hitande ujune didi e sappo e jeedidi hawtade be ben yaldirbe ha nokkure ndedo do be fu mabbe be kawri ko mojo waddi dede ko andi ha ko larani dede kuude hetanode den don kuude de hetama hawtade be merjo bariki wina didaba kadi ko yata million temedde nay e capande jeedidi e jeenay on hetano hade de ko tammi huwirego ha waddugo jottade de ko be ndari dum hawtiniri be million temedde nay eno gas e didi kadi do majum hawtade be kuje dude de be mari haddoni be weltaki be yakeji kuude mabbe no soggira hako be do wiya haddoni Idrisu Abana kanko latake horejo fedde ndedo do ko watta kilometerji sappo tammi wadego hako larani laabi enon non jayinge e cuudi jangirle e mballa hako larani nyaminda enon non cuudi dofta hawtade be taweki
ardiɗo falde nden ɗon wiyeteɗo préfet Luc Ndongo o holli weltare mako ha dede ko larani ko ɓe jooɗi ha nokkure nde ɗo ɓe kuwi dede ko ɗo wi'e wina de huwi kugal muɗum eɗo bo tammi ha jonde nde ɗo ko ɓe tammi saggititgo ha ko tammi warugo ngam ɗellitinki e jeynititki ɓosare gurdam wondaɓe ɓen ɓe wina 2. Naam, ha fahinta en jemmiran headse ɓattowoyla Cameroon ɗo majum jiha lesdi Diyamare hatton majum hawtade be ardiɗo jiha kan Mijiyawa Bakari e larugo yakeji ya warta wato ko wiyete mba'anteji ɗo majum do horango hawtade be giɗɗe mako daren ma. Jiha seɓattowoyla lesdi Cameroon hoosi anniya ngam waddugo holare ha ko larani mba'anteji e yaha warta nder jiha kan ɗon hawtade be ko anda rowani ha ko larani ɓenɗon ɓiɓɓe moto dede anniyaji ko sanoɗi hawtade be gomnati lesdi Cameroon ɓe gaddino woyandu maɓɓe ɗo majum ɓe accanama dede no hani kadi hawtade be ko nandi be ɗum ɗo ardiɗo jiha kan Mijiyawa Bakari kanko e hoore mako hawtade be kuɗiɗiraɓe tiniɓe ɓe jalɗiri dow laabi ngam laarugo e horugo ɗereji mba'anteji saloji waɗoji yaha warta ɓawo ɗon ɓe giltitake ɗum majum saliri dede no hani bana wigo Mijiyawa Bakari ɗum ɓesdititgo holare ha nder jiha seɓatto woyla Cameroon ngam andama daga rowani ha waddugo jotta kuje ɗuɗɗe sali ha jiha kan ɗon hawtade be ɓiɓɓe moto ha ƴonitandu maɓɓe ɓawo yiltitago maɓɓe nder berniwol Marwa ɓe mbi ɗum majum ɗum lattanoɓe rowani ɓe jafama amma hikka tata ɗum wona ɗum hunde on nde ɓe mbiyata ɓe luuti sharɗiji gomna ngam gomnati haɓidittake kadi ko nandi e ɗum ɗo woni ƴonitandu Mijiyawa Bakari e moggal ummatore ko larani yakeji mba'anteji ha seɓatto woyla Cameroon. ha ko larani yakeji nyaw paɓɓoje andama ɓurna fu ɗum sewaku on ewnititte kala komojo fu kadi gure meɗen noy yakeji maje en ɗo hositiri ɗum be sewaku ngam hisugo nyaw paɓɓoje na ɗo majum min sakkini giɗɗe darenma be golɗode rewol ko larani nyaw paɓɓoje andama ɓurna fu ɗum yakeji cufi e ko nandi e sonsori e jemma jammoji bana no wirete kadi ɓurna fu ɗum tundi e ko nandi e muɗum ndiyam babe beeli e ɗum ɗo majum on ijjititta wato hande ko wiyete cufi kadi ngam majum gure meɗen sakkontama wuro Duwala ha ilaɗi e ko nandi be majum ɗum fu majum ɗum hentinaka ha dede no hani banno wira ngam hisnugo himɓe nyaw paɓɓoje e ngam majum noy watta himɓe hisa wato ha nyaw paɓɓoje ha ko larani yake gatanɗe cufi ɗo majum waddi dalila dole sey himɓe mbala wato nder wato ko ɓe mbiyata sange e nonnon bo himɓe hentina wato waɗa sewaku ha babe muɗum kadi ɗo man mawɓe e famarɓe nonnon e ɓiɓɓe e worɓe ɓe fu maɓɓe ɓe hentina ɓe waɗa wato hande dede babe fu henta ngam ɓe heɓa wato dede sewaku ngam hisnugo himɓe nyaw cufi ha dede ko ɗo wiya andama ha kala hitande fu himɓe ujuneje wato ɗo heɓa ɗen ɗon piye kadi ɗo e ɗen ɗon piye hise ngam majum sey himɓe wato wata hakkilo ha ko larani sewaku sakkontama hawtade be wartuki duumol ngolɗon andama nyaw paɓɓoje wakkatire nden ɓuri tampingo himɓe ha fayne ndo tokkiti ha ko larani rida ko nandi be man ngam majum gomnati Cameroon waɗi wato dede hande ɓe woncita laabi ha ko larani jihaji goɗɗi feere sukkoraɗi ɗo man ɓen wi'eteɓe wato génie militaire ɓe ɗo habda hawtade be dede yakeji woncutugo laabi darenma be kugal ngal ɗo ardaniɗo yakeji kuuɗe génie militaire bana no wirete ɓe jalɗiri wato ha nokkuje ɗiɗi ngam laarugo hande dede yakeji jaharle kuuɗe majum woncutugo hande babe ɗe ndiyam salata ɗo majum aran majum ɓe gaɗi wato tongo basa ha nokkure nde wiyete wato hawtade be ɓol waɗetenga ha nokkure nde ɗo kadi hawtade be kuje ɗuɗɗe ɗe ɓe keti waɗugo andama kugal ngal umminama dede ko neɓi ha waddugo jotta kadi ɓe ɗo tokkiti daga hitande 2018 ha waddugo jotta bana wigo maɓɓe kadi ɓolwa ngaɗo nga waɗan wato hande ko yata meta temerre e non yajirka maka waɗan wato centimétre wato no gase jetati kadi ɗo majum hawtade be martin wato zuenga mbang oɗo holla en dede ko o tawi ha dede kuuɗe ɗen ɗon wigo mako oɗo yela ɗo be lewrume kuuɗe majum timman wato himɓe ɓen wato ɓe bepanda e ko nandi e maɓɓe wato accélure bana no ɓe mbirata ɓe keɓa laabi man kentiniɗi ɓe caalo wato dede no haniri kadi ɗo e ɗon majum kuuɗe majum ɗo tokki bana no ɓernde yiɗi ha wigo maɓɓe jamaje ɗo kubaruji meɗen re'i
e fulfulde kikiɗe hande ni seeɗa maes ɗo yalɗirana on be ganire turankore. ɓawɗon Amadou Diallo Bouba hande keɓoton hako larani inglisre, nden kikiɗe jamdi 9 Eric Tobimbowa be françaire. Mi wiya on min bo sey jam wali to jawmirawo tawni en jam. On jarama, on beltanama, siwti an majjam. Salamu aleykum.